ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد. hanki o jangino to gasnirɗo wonde yimɓe cuɗana yidde tuyoji gila rewɓe hay ɓiɓɓe hay jawɗele kewɗe gangeje haalisaji pucci hay nema jawɗi ni he jawɗi darindi hay remru o yi ɗum fof noon ko dafterɗe gurno aduna tan wonko ɓuri ɗum Allah wi qul wi an Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabbi'ukum bala mi habrat on bi khairin min zalika umujir ɗum ɗon gueɗe kalaɗe ɗo ɗe tuyeji ɗin ɗon dahameji ɗo mbeɗa mi haalno ko ɗum mujiri ɗum ɗum woni lilane tagaw ene wodani hulɓe Allah rentoɓe Allah ɓe ne wodaniɓe inda rabbihim to jamaɓɓe to jannatun tajri min tahti al-anhar zarniya ɗi ganduɗa caaliduga ene guila e less mumen joni zarniya ɗi ganduɗa tiilata olata kadi a tampata rosde daiman ne hecciɗi ɗum ɓe jeeya keɓat toon to wino guese ɗo ɓe dañi guese ɗe ɗo wona a tampata awde a tampata rosde a tampata toppitade ala safru ala haydara ete haaldini fa sumina heɓe jaltata koɓe sawasoɓe toon koɓe heddotoɓe toon ɓe gona yaltoɓe hen wa azwajum mutahharatun e suddiɓe laɓɓinaɓe ganduɗa jiyata ella kadi ngal kala ko soofi ala e mabɓe o woni to ko rewɓe gawi azwajum mutahharatun wa ridwanun min Allah o haalan ɗo jawri o haalan ɗo remru e mbiyanno haalɗo jawri e nemoraɗe taw ɗen gueɗe ko ha dañoroɗe e gueɗe tan fayde haasi kanko fof ko joom seyi nemata ne wawi nemorade hen kañum ɓuuri mum wona nema eɗi heewiri e nema tan wat toon noon ɗum jarani toon sabu nemo ka keɓɗo tan ala ha daña kalis walla ha daña kange ɗum waɗi haalanga kange e kalis won toon ko ridwanum min allahi weliyaji gimmoriɗe e Allah ɗum jomum heɓat yentude e ko dañi ko e mbelemaji ɓerde ko fof fittande ko fof daña ko welede Allah ko ɗum ɓuuri moƴƴude e ɗuma firtande ɗum ene boni ala neɗɗo ɓurana kañum ari ko wi neɗɗo o wona yo ittuye makko tan haalaɓe cer wonde o wonde rewɓe o hoore nana yino hankille sallah sallam ala e joomum yi res yo fof kon noon yahan ɗum e place mum woto waɗa ɗum kañum woni haaji fof yo waɗa haaju o he ko darde Allah woni haaju ɗum ɗa joomum waɗa e saamum tan e place mum ko heddi ko waɗa ɗum to foti wadde ɗum toon to banggue Allah gal wallahu basirun bil ibad Allah ko jiyowo jiyaɓe kala ko mbaɗɗa kala ko mbiɗa kala ko mbaɗɗa komo yiya mo ƴeewa kadi kala ko mbaɗɗa kadi ko joɓowo ɓen mo taguino hen ɓe omo sifoɓe alladina ko ɓen yaquluna wiyoɓe rabbana innana amanna soɓe nduwo ɓe mbiyata ye joomi amen min de min jaaɓi min gonɗinima min gonɗiniraɗo ma min ñaguima fafir lana ya hafran min ha jomɓe fof ko yafede bakkaruji mabɓe fafirna dunubana ya hafran min bakkaruji amen wa qina azaban nar ya dande min lebte jeygol ndeke ko woni ga ko ɓe miijoto ko caggal mayde ton ɓe miijoto kamɓe waɗi daiman joomum ene miiji kala ko waɗata ene andi ɗum ɗon ne jogui ko firti ne jogui ko yoftoto so tawi ko moƴƴere omo anni woni ko moftata moƴƴereji so tawi ko bone woni ko faɗata makko boneji ɗum waɗi joomum daiman ne rento boneji ɗi e tinde e moƴƴereji he kadi so weydi Allah ne ñaago ɗum yaldan ɗum ne ɗefte jeygol as-sabirina muñoɓe sabu ko muñal gastata haajo yamirore nde
برمبا ودد على ساقو منيا يمار جامع وفد سداري مو إديغو مو يها جامع ما جو منيا ييدك واي هبد دغاك تن وفا كما جو منيا ييدك واي حالد هوند وانت جامع ete hunde moƴƴani wasa haalde ma jo muña muñata wa gassude ha joni wasadiqina gonɗuɓe jomum kala ko haali so wi Allah ko gonga tan ko gonga e mum nde wi nde jaɓi Allah nde jaɓ Allah e gonga woni fof mum hankadi ko Allah heeɗi ko Allah wi fof ko ɗum ko Allah wiyani fof ala hen wona wonde mi wi komi la ilaha illallah kadi mi waɗa ko la ilaha illallah sali ala jomum ko heddi ko la ilaha illallah dayma walqanitina ɗoftotoɓe Allah yankeneɓe Allah jomum yiyata hoore mum saka wiya ene mawna daiman yi ko hoore mum toksel sabu ko Allah huccodir daiman wal munfiqina nafgoɓe mana sakkotoɓe fodde jogui ko ne mballa hen fodde baaɗe mumen wal mustaghfirina bil ashab ñagotoɓe yaafuye e wendogo jomum immo wendogo guila wetani no huccete Allah no waɗa astaghfirullah sam hakkille ay fof ndeeƴi fof en deeƴi en ɗaani on saa immoto kanko mo ñaago Allah Allah yaafamo shahidallahu Allah ene seedi annahu woni ko woodi ko la ilaha illa huwa ala ko poɗɗere weede sona kanko Allah ene seedi ɗum ala deweteeɗo sona Allah subhanahu wa ta'ala wal malaikatu malaikaaji kadi ne ceedi ala deweteeɗo sona Allah ulul ilmi dum gandal en ne ceedi gide annabaɓe haaji moƴƴi fof ene ceedi ala deweteeɗo sona Allah to wal haalu qa'iman ko o dariiɗo bil qisdi e dow nunɗal Allah ko dariiɗo e dow nunɗal hunde fof mo rokki ɗum geɗal muɗum haydara hen o bonnani haydara hen o mankinani wadde ko o ñaawi ko o namdi ko yiɗi ko neɗɗo gonɗi ɗo hen foti heddade ko ɗon tan yimɓe gonata daña jaam gona e jaam kala yimɓe gonani ɗon sikki ala toñodirat lorodirat ɗum waɗi la ilaha illa huwa ala deweteɗo sowona kanko Allah al aziz kanko on polɗo mo ganduɗa hunde wawana ɗum te baaɗo hunde fof al hakimu karallo e golle mum e nande hunde fof hotoren ɗo ha yettoyo on Allah noon wi en inna dina inda allahi al islam won dina to Allah al islam ko jebbilde mana jabde ƴettude hoore mum totta Allah ko laaɓi kala ko Allah wi yo waɗe jomum ne waɗa kala ko Allah wi yoppe jomum ne woppa ñaawna hoore mum ñaawore Allah nde defte Allah nde ko wi ko heddo hen taw ɗum woni ɗum woni ko ñaawde hoore mum ɗum wiyete l'islam ɗum woni diine to Allah wa ma ikhtalafa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'ahum al-ilmu baghyan baynahum wa ma ikhtalafa lurani alladhina bayn utul kitaba rokkaɓe deftere ɓe hon yahuudi e nasara en to bange diine ga ɓe lurdani hen illa min ba'di ma ja'ahum al-ilmu sana taw caggal gandal ngal ari e mabɓe ɓe keɓi ko laaɓi holko won tawhid haalama haalaɓe sert ko caggal ɗum ɓe lurdoy wona majjere ala bagyan baynahum ko bewre tan wonde e nder mabɓe kefadagal tan wona majjere goto fof ƴetta miijoji mum yo ɗin tabitinta woppa konngol Allah ngol ɗum addi majjere nde ɗum addi luura ngal mbiyanno wa man yakfur bi ayati llahi kala jedduɗo ayaji Allah ay Allah addi ayaji mum wi yo waɗire ndani yo wonire ndani goɗɗo addi kañƴe peeje mum e miijoji mum wi yo waɗire ndani yo wonire ndani o ko jedduɗo ayaji Allah ɗe kala baɗɗo noon fa inna allaha sari'ul hisab Allah ko jawɗo hisbode ko joɓomo ete jubdi jani wona toon tulaka fa in hajjuka faqul aslamtu wajhi lillahi wa man ittaba'an fa in hajjuka so kujjondiri e ma kamɓe heeforeɓe
تبنجي دين فقول بيبي مينو دينم كني بي أسلمت وجهي لله يا سمكم تتد الله كم جبلن الله كلك الله ويكم كلهم تنبلم كلك وحدكم كلهم قبم مينو من تبعني كلك بيركم دون الإسلام دون دين أمين منه ركود الله كي أمين على بتر من كده يوم رمك دون دين أمين وقل للذين أوتوا الكتاب الأميين أسلمتم فإن أسلموا فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما عليك البلاغ الله بصير بالعباد وقل بي للذين أوتوا الكتاب ركاب دفتر بهم يهود النصارى والأميين هم بنا بنغندا كبان دفتر وي بين فوف أسلمتم بل جبي الله بل جبي ليما وأن الناس الإسلام نام بسو ناريها فإن أسلموا سيب جبلين بناريها فقد اهتدوا بفي بنجيري لاو سيب ناري الإسلام نبيراني نكال بنجيري لاو وإن تولوا سنوتي الإسلام بتلي من عدهن فإنما عليك بلا أنا ودي ما هم في يتند ودي ما هم في يتند أما فين دبنا وناجون ما ون حاسن حالا بشر قسينغا تعلم جبنا ناري ونن كهورم تلي ناد بنن كهورم والله الله كان بصير بالعباد في جيو جاء دفو ناد هن عندي ومي تلي ناد هم عندي ومي وبل أنت كهاجم هاي تنتكسي إن الذين عين بين يكفرون بآيات الله جدّوا آيات الله ويقتلون النبيين برا أن باب حق فعل يقوم يبغى نجد آيات الله كاران تنتن برا أن باب يدوه جعله ويقتلون برا الذين بين يعودون بقيس يمرون من الناس بيجيب كلنا الدليل هذا قوم يمر ده قوم يولد ده قوم يفوجندم بجانب بردم بركولون هي صفات برجوم لكيدون ما يجس ولا برفع فوجن جوم هاون يم نتج هاي من جبان دون هكذا ونتيجة بنير لسليدي وني برام كم بمو برام حالا بشر فوامبر سو نكيدون بجاي برفع برجوم واب نامبه فبشرهم بعذاب أليم بلتني بين لابت موسى كوهبوا أولئك فبنغني الذين بنغندا حبطت أعمالهم قل لي من فكي بنغندا قل لي من كبن أبرك مجي هاي كنا في بتوك فوف جاهك بالفيل سو كنا من نفوق بودي كم ينتبه أبرك مجي سو ينجر سفروي وسفر يمي بنغندا دوك يمي أما أبرك فوف يمني بكيه كنا من نفوق بودي كم ينتبه دوال قال من مجي دفوف هبا منصور بالفيل ko perde fitna ala khalqi abda halaka wa ma lahum min nasirina taw daña ka wallobe alam tara bala iyan ila alladhina ben utu nasiban min alkitab adna be gadal deftere he ndoka deftere hon tawret be ndoka deftere be kalna hen be gurda seriyajo fombe ay halabe ser mahiyani ben يدعون إلى كتاب الله بند فاد دفتر الله ليحكم بينهم هان نياو حكم مب ثم يتولى فريق منهم يحكم مبرونتو وهو مورتين مورني كان دورني بلا يانو يهود جانك هاي جولبني yina de hujul da hagasa wi Allah ko ni wi nyaawar mu wi do yadan adna hande ya ɗum yaadi heen mariyaɓe ɓen waaɓe noon yahudiyankoɓe kam haalno haala mum ɗo kono fof hanke naatndi hen joomumen njaha goppa ñaawde Allah nde goppa ñaawde su Allah ɓe ñaawde to wona ñaawde ko Allah to goppa ga payeto mariyaani ɓen zalika waɗi noon adni ɓe rumtade ɗurnade بأنهم سوف كم بقابل بي كم يهوديان كوب بي لن تمسنا النار إلا أياما معدودات
jangi mi wata min sana balɗe tatan ɓe mbi kamɓe ko nde noon ngaari ko balɗe capannayi ɗen tan jangi mi wataɓe so ɗum ɓenni tan ɓe giwaɗe jangi ɓe fata aljannaji noon ɓe mbi wa garrahum en homtiɓe fi dinihim e diine maɓɓe he ma kan yeftunon ko pefintuno ko kamɓe pefindi hunde e mbiɗi diine he ɓi ko hen jeeya te kamɓe pefindi ɗum est ce que noon to gonga wontata gonga de fena maɓɓe tan ɗon haaɗi hay nokku yahata fake ko holno jogori waade noon holno jogori waade ida jama'nahum so tawi min dendiniɓe liyawmin e nder ñalawma mo ganduɗa laaren fi sikkara o ñalawma ko garowo ñande he min dennaɓe ñan darga o wufiyat artirane mana addane humnane kullu nafsin kala fittane maka so kono men no faggitade ñande darga ari yimɓe fof gimmitine goto fof kala ko men no wadde addane ko wanno ko so moƴƴi so bon fof totte haalaɓe ñande holɗum jogori waade par ce que ñande ma moƴƴirani te kamɓe moƴƴinani ga wiide jomum wiye minen ko aljana tan min payi manam aljana jeygol fodde balɗe fanne tan min gartire aljannaji te jomum woni ga tan koye bonnude meeɗa moƴƴinde he lawol goto holɗum wonirta sabu jomum gollum tan yoɓoyte toon fewata won kamɓe laawi ɗum ɓe toñiraki ñande hen ɗum usantaki moƴƴere ɓeytaki bonande kono jomum ko golli ko ɗum tan yoɓete waɗi saago tan la sallah sallam jooɗi o wii maalinol ngol heɓtoyi laamuuji faris en e laamuuji ruum en te on saaha ɓen gonno yontaɓe aduna o ɓen laaminoo aduna o fof jooni noon ɓeeɗo fuɗɗiɓe joni joni nganndaane kuli haade yaneede bonne firte o wi ɓen ma pooloye ɓee gowɗi no waawi ɗum jabde naafiqe ɓe mbi hay haade ɗum de suwa Allah wi qul illahumma malikal mulk Allah wi ya an Allah an jeeɗo laamu tuutil mulka man tasha a rokkata laamu kala mo kaajɗa e tagore ma he kala mo jiɗɗa rokkude laamu a rokkata ɗum laamu wa tanzi'ul mulka an tehtata laamu mimman tasha o jiɗi kala mo kaajɗa a hettata laamu jiɗi ɓe kaajɗa dokka ɗum mo kaajɗa wa tu'izzu man tasha an teddinta mo kaajɗa dokka ɗum arda dokka ɗum laamu woto zillu man tasha an henata mo kaajɗa kettanamo jiɗi mum tata goɗɗo biyedi kala xeyde ko junngo ma noon moƴƴere nde fof woni mana hay bone hunde fof ɗum watan woni innaka an kadi ala kulli cheyin kadi hunde faɗa waawi ala fof ko nokkuɗa hay hunde aɗon kani hunde faɗa waawi o windani so tawi ko noon noon e so yiyama janngo jam ma joɗi pooloyi kefta laamuji ɗe ne wawi wonde ɓay ko Allah won dokko ewa tuuɗi dillere finna ha an nannata jam e nder ñalawma ko tuuɗi junnahaare filleyri an nannata ñalawma e nder jamma balɗe ɓenniɗo tan joni jamma woni juutno no feewi jamma raɓɓinno no feewi kan aɗa joni jamma fuɗɗi raɓɓidde ñalawma fuɗɗi juutde omo nanna ñalawma o e nder jamma he o ittino jamma ñalawma juutɗo wonno nanni jamma e nder ñalawma ha ñalawma raɓɓiɗi jamma o juuti joni noon kadi omona usta jamma o no nanni e nder ñalawma no juuta jamma ne raɓɓiɗi ceerno men no firɗo defaran o wi tuydille fin ha tuydina fillede jamma keferagal o tan o nanni e nder ñalawma l'islam ñalawma l'islam wonno ko on yahata jamma keferagal adda nanna hen kono ɗum no ko iwata o tuydina fille ma adda ñalawma o yitta keferagal o lomtina l'islam lomtina julɗagal ngal wa tukhrijul hayya min al mayyit a yaltina ko wuuri e nder ko maayi ɗum sa ƴeewi neɗɗo to iwi ɗo koye toɓɓel ngel toɓɓel wuurani huunde mayde neɗɗo guurɗo taga hen sa ƴeewi ɓoccode wuurani kono getogal taga hen huunde mayde o jibina ko wuuri wa tukhrijul mayyita min al hayya a yaltina kadi ko maayi e nder ko wuuri eyi ƴetta ɓocconde yalti koye getogal no wuuri ɓocconde wuurani toɓɓere nde yalti koye no wuuri toɓɓere nde wuurani mana
ajata ko hunde fayda yalta ɗo ngannda mawnani waɗaɗa ja yimɓe jibinnal yimɓe ko yimɓe lesɗe sen wonno ko neɗɗo wona mawɗo jogiiɗo doole no feewi wurtini ko heewi te kamɓe keɓani ɓe mbayani noon walla neɗɗo mawɗo baɗɗo ko heewi jibinneɗo mo ngannduɗa hoore ma kañumne ko gaygayeje gasnani haydara fof ne waɗa o tarjugumanta cawɓe hisab aɗa arjigina kala mo kaaƴɗa ko alda e wiide e limore ko alda e limore Allah arjigina mana rokka kala mo yiɗi ko alda e hasba ko alda e hisab ma mbaɗɗirani dañirani ma faggoɗɗani keɓirani omo rokka neɗɗo noon taw faggeraki noon kono okkir ɗum noon doyre hisabi la yattakhidhu almu'minuna alkafirina awliya'a min duni almu'minin la yattakhidhu war nangu almu'minuna julɓe wata mbaɗa wata ƴetta alkafirina hefreɓe mbaɗa awliya'a yaadiɓe wata ƴetta hefreɓe mbaɗa ɗum yaadu goppo julɓe min duni mon goppo julɓe so tawi julɓe hefreɓe piccima julɓe jaari ni hefreɓe jaari ni wata yaade hefreɓe goppa julɓe wa man yaf'al dhalika kala baɗowo noon fa laysa min allahi fi shay'in on to Allah wona haybatta to diina Allah kay haybatta o joga kay haybatta wona diina Allah illa an tattaqu minhum tuqatan sunana sabu yanta tan o ndenti be tan denti ko o gandi kamɓe ɓuuri on doole kamɓe jiimi on kamɓe laami on ɓe gadda hunde so on calima e mbawi warde on e mbawi ɓittude on e mbawi tampinde on ala ko mbawɗon heen jaɓɓiron rentade ha mbawon dadde mbawa golludine moɗon no ko wura o saaha kono wayni wa yuhadhirukum llahu nafsahu Allah rentina on hoore muɗum woto mbaɗe komo tikkirana on yaadude hefreɓe addanta Allah tikkande on ɗum noon dentude ɗum bone dariɓe e diine mon oɗo ñaara koye mon deftere Allah nde wa ilallahi masir kadi koto Allah tan won to tan yimɓe paati tawi ko noon noon gonde makko gila gal ɓul wiiɓe in tukhfu ma fi sudurikum so on cuuɗi kone becce moɗon mana kone ɓerɗe moɗon oɗon gondi hefere oɗon cuuɗi oɗon kolle gonɗon koye julɓe a tubduhu walla so on peññini on kolliri haala wonde noon kam ko hefere gonɗon ya alhamdulillah Allah kam ne anda Allah kam ne andi kala ko mbaɗɗo kala no mbaɗon Allah ne andi so tawi ko julɓe jooɗi on ɓen kawren on ɓe gonɗu ɗon Allah ne andi so hefere ɓen jooɗi on ɓe kawren on ɓe gonɗon Allah ne andi wa ya'lamu omo andi ma fi samawati ko woni asmanuji wa ma fi arde ko ne leydi wallahu Allah ala kulli shay'in Allah hunde fof ne waawi hunde fof on waawi lebtude wonɓe hefreɓe hay noyiɗi fof kono noon o heñaaki subhanahu wa ta'ala waasi heñaade mo nde noon firtan ko goppu tan o watta wa joomumen ko rentindi yimɓe tan o wi omo rentindi yimɓe hoore makko nden noon joomumen ndento yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khayrin muhdaran wa ma amilat min su'in tawaddu law anna baynaha wa baynahu amadan ba'ida wa yuhadhirukum Allahu nafsa wallahu ra'ufun bil ibad janto yawma tajidu nyande tawata kullu nafsin kala fitan ma amilat kala golluno fitan fof ara tawa kala ko menno gollude min khayrin moƴƴere muhdaran en tawa en adda kala ko menno gollude moƴƴere fof nani hay gotel mankani wa ma amilade kala ko golluno mi suine bone fof kadi en adda nen tawana jooɗi tawaddu ni yiɗo noon kayri fittandu law anna baynaha wa baynahu hani hakkude mayru e boneji mayru ndi hakkude mum wanno amadan ba'idan no fo woɗɗum hani taw woɗɗodiri e ɗi boneji te noon kanko woni e waddede nene hen saari boneji ɗi jowama moƴƴeji ɗi jowama o woɗe hanino moɗɗude ɗi boneji tawi ɗum ko waɗete noon yettude gilagal o wawa woɗɗude ha boneji mbiɗon wawa dayde itton so ko watta o yiye o yiyete
ويحذركم الله نفسه الله رتنا هو مودum koy والله الله no ɗum ko keeɗo jurum bil ibadi jaaɓe hefreɓe nde kaalaji ɓe ndenti ƴo goppu rewde sene mujji ɓe mbi ma na'buduhum illa li yuqarribuna ila llahi zulfa min ndirta ɓe hen hay ɓalli min Allah sene mujji ndirta haɗi ɓalli min Allah Allah yiɓol wiɓe in kuntum tuhibbuna Allah so tawi gonɗo jiɗi Allah fattabi'uni gabbade kam ndewe ham min Muhammad sallallahu alaihi wasallam so tawi gonɗo jiɗi Allah ndewe am so mbiyam yuhibbukumullah Allah yiɗa o ndeke hunde fof woni koye makko sa reyimo tan Allah yiɗma kadi o yafir lakum ko yaafon bakkaruji moɗon o yaafon bakkaruji moɗon nde ɗo demal malal e demal daɗal fof ko ɗon woni wallahu Allah gafurun ko jafuroɗo bakkaruji rahimun jurmotoɗo jeyamu qul wiɓe adi'u Allah wa rasul ɗum woni liman won l'islam fof deftere Allah en laaɗo mum ni won fof ni foti deftere Allah en laaɗo mum ɗum woni haqiqa l'islam ɗon tan kadi hunde fof woni fayin to Allah so ɗumtima noon ko mbasi ɗeftade fa inna Allah la yuhibbul kafirin Allah la hefre wadde kala ɗeftaki on kafiro wona fa inna Allah la yuhibbul kafirin wi la hefre woni yeddorɓe demo ɗeftaki fof ko on kafiro Allah kan ɗeftaki sadaqallahu alazim أنزلت هذه الآية لا يؤاخذ بسم الله الرحمن الرحيم عن عائشة رضي الله عنها قالت أنزلت هذه الآية لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم في قول رجل الله والله وبلا والله وعنها أن أباها كان لا يحنث في يمينه حتى أنزل الله كفارة يمينه فقال أبو بكر لا أرى يمينا ولا غيرها خيرا منها إلا قبلت رخصة الله وفعلت الذي هو خير رواه البخاري سيدنا عائشة رضي الله عنها قالت وي أنزلت جبنا هذه الآية أعود آية بيو لا يأخذكم الله بالله في أيمانكم Allah nangirta on cakan goleji mon cakande Allah nangirta on ɗum o wi saabi ona jipade kono ɗo wiyata tan la wallah e walla ala wallahi mbatta ɗum addugina ngam ala wallahi mi ala walla wanni ala wallahi mi mbatta noon aha kay wallahi ko mbaɗo ɗum ha tawa wallahi o yahani no wona wonde on felli on wooni ko mbaɗo ko haala wallahi ɗum ala wallahi mbattani ala accir noon tan wallahi moƴƴi ɗin wallahi jinɗon ɗin ɓe ko ɗum wiyete lawo jami wona wondor wa anha habrani makko kam seydna aicha anna baha o wi ba makko de kan la yahdathu fi yamin yantano wondor kala ko wonno waɗat kala ko woni ko baɗo o yanta wondor mukko ko won fof ko baɗo hatta anzala llahu ha allah jippini kafara yamin kafara wondore Allah addi kafara so tawi neɗɗo wondi hunde yani waɗa kafara sotto hayta dañde bakkat nde ɗum ari nde qala aboubacry wi la aɗa yaminan mi yiita wondore ɓuura hayra ha hayra min ha mi holle goɗɗum ɓuri moƴƴude wondore nde
إلا قبل رخصة الله سلام جاب نوي المعال ركي كم مثلا موارد كم بدو هون كنا مية واحد دبوري مهاي هواد مية نواندر بركة فار واندر ولا موان وتا هون مية واحد دبوري فلتم مواد مية نواندر مية بركة فار واندر وفاتن ذي هو خير ولا كل موجود هو رحمه البخاري قال الله تعالى الذي يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون آية بيو إيه من جيل غوني بال إنما الخمر سانغارده والميسر وري والأنصاب سنموجي والأزلام كوري إبرانو سيدنغال دو يلتي ko moƴƴa so ngal yalti moƴƴata eɗen mbaɗ ɗum fils tête so bange yalti moƴƴata o bange selti moƴƴata fanɗen kadi oyi ɗum fof riccun ko soɓe min amade seeɗan jaaha golle seeɗaniji min amade seeɗan jaaha golle seeɗani faccere bi ko goɗɗirɗe ɗum sangara ko soɓe e maysir woori ensemble fof ko sanamuji ko soɓe faccere bi ko goɗɗirɗe ɗum lala ko tuflihun mbela ɗon male أين رضي الله عنه قال سمعت عمر على منبر النبي صلى الله عليه وسلم يقول أما بعد أيها الناس إنه نزل تحريم الخمر وهي من 5 من العنب والتمر والعسل والحنطة والشعير والخمر ما خامر العقل رواه الشيخان ابن مروي رضي الله عنهما وسمعت منني عمر منني باب عمر نخد بنا على منبر النبي ادو منبر الله صلى الله عليه وسلم نخد بنا كون خليفه انصار يقول مو بين الخطبه اما بعد ايها الناس بني ايه من يمبي انه كان يندي نزل تحريم الخمر حرم دي سانغر جيبنا ما القران ويسانغر من 5 يلتف غير جوي من العنب يلتف عنبوجي رزن والتمر يلتني تمر والعسل يلتني نمري والحنطة يلتني غوري فلنقول في حنطة سمن يلتني سمن والشعير يلتني يلتني غوري يلتني شعير كده ما نوجي غوري دنگان دالي نسوفني ها سانغار هي بوه نعم gaayde maɓɓe de no waɗi gaweeje ɗe ngannduɗaa kañumen so tawii coofnaama sangar ne waawi yaltude heen ko manndinte ne waawi manndade o wii tan wal hamru ma xamra won sangar tan kala ko jiɓi hakkille ko sangar wadde dorog en ko ɗool ɗi fof ko sangar fof ko hamru kala ko jiɓi hakkille tan kala ko jiɓi hakkille tan ko sangar hay bul faale fof ko sangar rawahu cheikhan قال عمر رضي الله عنه اللهم بين لنا في الخمر بيان الشفاء فنزل آية البقرة خذ ما يصير فدعي عمر فقيلت عليه فقال اللهم بين لنا في الخمر بيان الشفاء فنزل آية النساء يا أهل الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى فدعي عمر فقيلت عليه فقال اللهم بين لنا في الخمر بيان الشفاء فنزل آية المائدة إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم عداوة بعضها في خير ما يسير ويصدكم ذكر الله عن الصلاة فهل أنتم منتهون وليما الفوق الذي فقال انتهينا له أصحاب السنة سيدنا عمر رضي الله عنه ndoyi sangar no wayni no way bondini ko sabato ko قالوا وي اللهم بين لنا في الخمر يا الله فننا سانغara bayana shifa'i peññingol cellino won sangar no wayni ya Allah adda hen ñawar mum laftun don non sangar no mbano henni kambe arabe Allah ko hakim kañum o yaata hen dole bribab law goto ne way musde mabbe yaati mo jam jam walla gadda ko hada jipi afi bagar simar aya nan to surtu bagar ne wi yes aluna kan xol mo sir nanu ko abri sangar e wori holno jabori ton ko fi ma yasun kabir wa nafi'u lin nas
فما كنا فيما ويقول كان يمدي اللي بدي بكات مود إن بدنا فوجي بنا كنا بكات بقول هذا فورد نيو جابوري ده سيدنا عمر جابان عمر جعنا يوم وجعنا نفقالو بي الله بيننا في خير بيان شفاء من نجم على يا فيني من سانغره فيني نقول سفروا فازعت النساء تقولوا آي النساء جبي يا أهل الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون وبل الجلد تعلم منزل هانغا نوكو كالتون وسيدنا عمر فقد بي عمر ندا فقد جانغنا آي أو آي جبي الله نبيهم داني فقالوا يهاجون الله بيننا في الخير بيان شفاء يالا فيني سانغار فيني نقول سيلنا فنزعت ما دام تقولون آي ما يدخل آي أو جبي الله ويهن إنما يريد الشيطان يدي ko an yugi abene fa da ko wade nder mon kany ndiral ngañgu wal barda e ngañgu daggidde ande dum Allah yidi jon sey sangar ha mandili ni wajata do ni wafi do ni wawi teptudo ni wawi telde ni wawi fu dum yidi fi xawri sab sangar wal maysiri e wori adda nguruji kany men adda ko karel dum yidi way sudde ma zikrillahi wa hadon o faddo on dentade Allah e siftorde Allah wani sa hadon julde dum sedan yidi hadon julde hadon deji hadon malede hadon on dejam farantu mutum be don jaba upude don ko sangaran fodi umar nada fogo dale jangana aya on Allah wirdani fagalu wi intahayna min goppi lahu ashabu sunnah عن إبراهيم رضي الله عنه قال مات ناس من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وهم يشربون الخمر فلما نزل تحريمها قال بعضهم يا رسول الله فكيف بأصحابنا الذين ماتوا وهم يشربونها فنزل ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناهم فيما يعلمون إذا ارتقوا وعملوا الصالحات إلى آخر الآية رواه الترمذي والبخاري براء رضي الله عنه قال وي مات ناس وني بين ماينو من اصحاب النبي e wondi be Allah sallallahu alaihi wasallam ko mi sabon khata jarna sangara waadi sangara daadi ne hadde yibe jarna yibe mayi hen te ben jarna sangara jonno be mayi ta gabu sangara hadama farma za tahrima di sangara ni jippi won sangara hadama ne harminade قال بعضهم هو الأصحاب بأنبي يا رسول الله أنبي أن الله صلى الله عليه وسلم فكيف أصحابنا الذين ماتوا يشربونها جنة بور مصيب من ما نجار سنجار بين خبر بينهم جن فنزل آية في النبي ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناهم يمبي غوني بالله نقول مجد بين بكات لا مبدي فيما دائما كو نيامنا كو عادين هذا بنغا بكات ده دوم لا تابع هذا رسال الله صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم فاتحة صلاة الفاتح